mi yewtama o maayi ko yewtere non ida andi si tawi o na yawɗo min mi yi goɗɗo ka yalti yaare fure goɗɗo wawa taynude mo maayi min mi yi ka goɗɗo yalti ɗo o yeeyi clandestin famille on men fof ɗo min yawno min yuri fatunde wonde manna o maayi min yeehi min yuri ɗum woni duuɓi 5 hay andi ko seedejo ari ni kamɓe lumbuduno ka laakon kono jiwon maayi yidde noon duuɓi 5 feƴƴi tun jiwon arti yiwɗo mo wodoga yiwɗo mo wodoga jiwo wonɗo hamdallahi ɗo ɗum ko dokkal Allah ne ta se yiray noon enen kadi ɗum mbuya wiyete hamdallahi ɗo wonɗo o arti few o arti few ɗum noon hari ka o hiwata ɗo himo hori kono ari himo sembi pigida himo awa himo fufini himo ɓawli himo dari dow ga yimɓe kan wullinomo ga yimɓe wullinomo ko ɗum ɓayo ari tun baba makko ko ɗon ƴettimo okkitirki sam ɓe waɗu ɗum ko ɗum simi inni min kadi hakkille anden wi'i yo mi yaltini mi tefa si ɗon marsali mi immoto ɗo directeur on ka o yiyen mi yahay toon mi lando waɗen ɗum kisan na kisan wiyetay tun no wetiri waɗen ɗum assalamu aleykum subaka haray ko ya dangirngal ɗa mi nangira ngal hollalanta o noon sorijo sorijo mama yawtago simi fa yaar numéro makko no ka téléphone fayuɗa faya minni a daroto mi daro tinde e tasande guite am ɗon mettanalam fin si tawi woni hewti ka wallidiren fi ɗaɓɓutugol mo ɓiɗɗo men o ara min kadi ko ɗum ɗon mi habbitino ɗum ɗon si Allah lando jaɓi ko kisammi woni ɗaɓɓude numéro o yam mi noddamo yewton kikide ɗo hara ko wetu bimbi tun tawi mo ka yaasa ɗum yayi ko watti e ɗum eyi o fi lamino hande ka woni ɗo o woni suka hatɗuɗo o woni suka mo tawata andi ko musata ɗum ko woni suka heɓuɗo gingel ɓernde ko tawata min baba en makko miɗo faala joni noon voilà c'est quel probléme min mi fewjodotake kono noon mi fewjata kadi hari mi disaki ko noon le woni non ɓay min sari an gonɗo andi sa bonni haray mi bonni ɗa andi langoy e ngam noon sa fijiri no habbolan non attends min noon komi wonma yewtude kon fof ko ya maru manitoɗa hande ko enen ɗiɗo woni yewtude min ka ɓingo an si tawno naaɗi mi wonnande ɗi naaɗi mi wonima yiɓirde ɗi ɓe nayno miile ko ninse mo ƴawi hewtowal miile o jippoyto e garu watir simi andu ɗum heɓuɗen ni ay goɗɗo kala ko waɗata sa hoolike rabbu samawati on ko goto kanko taguma a ukkota koye piiji gon joni noon inni ala wolde probléme ala famike kadi koyo faamu no janggo no weeti ko yalimo si Allah jaɓi nanani mi nani mi jaɓi mi jarama la julde jeegue ɗo hen on jara ko ɗum ɗon sikke mi wuuli koye men famondir ko ɗum ɗon ɓuuri dinnugo yaltu ɗum no gayna ya andigo da siti ino meɗiti noon kadi ko monoɗa mais hande hande koye goreɓe ko enen duwa dargol wallito lami wona yo aro e men enen boggitoɗami hay moƴƴa min komi jortomami jeejema fi Allah yo wodi annabijo hay simi jiccoɗo mi nangama koɗɗi fi Allah waɗa fi Allah andi ɓe mi o sa tiwtiki kulago mon kaniro a warani c'est vrai que o yehi o haalnani ma mais anna ɗum darata sa daari pijji kono toon wallahi birdani a waɗantama ko famɗa ko waɗandema lan andi noon a bonago ko waɗuma on ko noon sattudema no miijitoɗa o satta ema mais an ko ya ittu ko ɓerde ma he kala inno la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallllahu alayhi wa sallam himo duwa yafanade tagalo ko banu adama innu ma kala ko waɗum hayso ko war hoore so innima ya yaafo min nakam ko jeejuma ko min jeejuma fi Allah Mona andi do taw ko mun ni miɗa yaasi fo ko tuñalama nan ko ye ko waynaki lango mettin koko accimi ko e suspense ko noppulra sumninirde taw joni min yo binde kikiɗe jemmalnaɗonma simi heeɓi tigare an sa fusi yara ko ɗiɗi won ton kanko goto min goto o hotiri mi tun den senku
si min jiti keta hara kenen mi do way wa mala hore min bilan jibi woko honto so o wara ka ko honnu wadi afan min ko no ni la metti do ya ka de no dara ko warti do o invanti kunchundo no di tawa invanti be building di kasare do dandi ko do woni parce que no sina fi o programme ko don peut-être tanno aja ka ya bon ya pas souci mais je vais essayer de gérer enfin ça botum ya mama de wote mais no diral ma do fi en discuto mais no diral ma do fi ya lin to pigi wale no bilande ni ko kanko tuko ma wanu de jawalo tanno ko do ya ni adiku allo Nanga ya mina wende bon kafani nayanda fiko wa mako fiko fiki kom he mimi fe ini piji burdi bi mimi mi da tadu ay waluna aduna dan na ki god na ina maro billahi wallahi kumi nama mifasi kabenda kumifasi don amundike ni world tazame andega problema ko problema depuis avant moya de imani est-ce qu'il y a problema ko problema on va gérer ensemble vraiment mi welti ke mo voilà mi to mano mi halanti jaba mais bay Allah wadi ajaba mi la pas souci franchement mi welti ke mo goto c'est wani ndira de no Bodoh, nah, rambut. Yang nampak, nah. Apa? Mana malah dogu? Itu anak bedo. Apa bom? Kita tahu kok ada dinding yang kok tinggi woni kama. Kodo tinggi betin dine. Kodo bon. Bana bedo. Bayarte. No. Kai. Ni kok. Kodo bon. Kasar biar. Kodo tinggi bon. Kodo bet. Aceh hati kai bare. Kau tak cerita tu belar. Kau ni cuma ni Allah yang ngalah. Kau ni bukan hai lagu tu, kau ni bukan hai lagu ni mesti kau ada tahu. Mungkin tidak mengoyak tak apa. Pasti ni kau mahu cilan lebih kau ni. Dia sedang normal masih kau hari apa di plan figo. Kau orang luar no apa hari kau mengarai dokan dia itu. Me orang kau ini kau lah no miari mi Johnny ni plan. Orang ini lah yang Johnny ni plan. Kau tu tahu ni kau mi Johnny. Daro la tabat no on ana la tande ko gollan ni est ce que don famude même wada gollan ni est ce que voilà jonne si mari dum to halbe do ande hare be yalt ma min do ande on en sedata yabe tigong en yabe ay ndala ba si alay may dul mani yap bit bitang dul manda